أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande alarba jeabre lewru ramadana hijira annabi meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeego yaadore be jeabre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e joyi. en ɗon nder fassirugo deftere Allah teddunde. en ummiran ha dow ayare inna safa wal marwata min sha'airillah. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. جمراوي إن أندو الصفا هو سير الصفا والمروة مروة من شعائر الله تندر علامة دين الله. فمن حج البيت كومو يهج سود كابا أو ائتمر كو يهي أمرا فلا جناح عليه قتي ولا دوما كو أن يطوف ونطوف بهما بماجي. ومن تطوع كومو ودي تطوع خيرا خيرو فإن الله عنده جمر شاكر وجتين عليم عنده. ayare ɗo sanadi jippugo mare nde jippi to en laari siyaqu surol bakara no yahirta en ɗon no wolwa haala qibla. nden en ɗon caka haala qibla ɓe waddi albishirji ɗi ɓe waɗani mumini en ɓe yewti ɓe jomirawo yewti ɓe wodede ko tiiti ɓe, nden to ɓe muñi bo ko ɓe keɓata. nden caka man sei jomirawo waddi haala safa be marwa. nder modiɓɓe woɗi biyeteɗo wahidiyu o wallifi deftere do asbabu nuzuli. o wi ara ɗo ay surol bakara ngol jippi ha makka ha madina diga hitande arandere ko kuma hitande ɗiɗaɓre. nden ayare ɗo bo nde jippi ha hajjatul wada'i, mana hijjore ragarere. amma bo nden jomirawo nda ɗum ɗo annabiyo sallallahu alaihi wa sallama sei umri ɓe waɗa nde ha deidei siyaku haala ɗo. o wolwoni en haala fe'anɓe qibla. nda jawabu maɓɓe hujjaji maɓɓe nda no wa'i. to wa'aɓe fe'anɓe qibla ɗo nda no ɓe wa'i bana nonnon waɗoɓe taharruju ha ɗufago safa be marwa. to safa be marwa ɗum koseje ɗiɗi ɗe latake ha wuro makka. hosere safa be marwa to en tokki kisa annabi ibrahima wakkatiyel o waddi dada julɓe hajara o wari o sigi ɗum ha wuro makka dow ko buhari filli ko jaɓa daga to abdoulah ibnu abbas ha deftere mako sahihure mako
ha babu baɗɗil halqi. Ha nder babuwol man kitabu baɗɗil halqi a tawan hanko Buhari Abdullah ibn Abbas no o wi annabi Ibrahima nde jomirawo umri ɓe o wartira Hajara o siga ɗum ha nanta wuro Makka. O wari o sigi ɓe ha dabba julurde man ɗo ha nokkure julurde man, amma ko nden ɗume ɗum towdire tan, wala ko woni totton sei ka'e babal jorgal, wala nyamdu wala ndiyam wala ko ɗume. hanko annabi Ibrahima o sigi ɓe ɓe kujeji ɗiɗi tan o sigi ɓe. O sigani ɓe boro modibino be nanta boro woto bo kango bo ngoɗo heewi ndiyam, ɗiɗiɗi o sigani ɓe. nde o sigani ɓe Hajara o wayliti o loy ayi sei o wayliti oɗo dilla. nde oɗo dilla nden Hajara sakiti mo wi kadi haɓɓa warta a sakkina min ha saka ladde, wala goɗɗo wala nyamdu wala ndiyam. annabi Ibrahima wolwanaymo. o lori o wolwi ɗiɗaɓre, annabi Ibrahima wolwanaymo. ha o wolwi tataɓre sei o wi'ata ko a umraɗa on, sei annabi Ibrahima ɓamti hoore. to sei o wi nden ka umruɗo ma man yebata amin. to hanko Hajara sei o wayliti o warti o joɗi ɓe ɓiyiko. nde o wayliti o wari o joɗi ɓe ɓiyiko, ayi annabi Ibrahima mo nde dilli nde o sali jabalu abi Qubaysin ɗo, totton o fuɗɗi do'a mako kay bolli balaɗe salite. rabbana inni askantu min zurriyati biwadin gayri zi zar'in inda baytikal muharrami rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan min nasi tawi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkuruna. nden hanko Hajara oɗo be annabi Ismaila ha nokkure man, ha ɗum waɗi wakkatiyel ndiyam jibinoje maɓɓe timmi, nyamdu timmi, ɓeɗo yara ndiyam timmi, warti annabi Ismaila wala ko musina. ha o wala ko o musina ɗo ɗon ka sei satanimo. nde ɗon ka satanimo sei oɗo tallita oɗo woya bojji catuɗi. hanko Hajara feere ma ko wala ɓi adama wala ko omojo ha nokkure man. ɗum suklimo o laari no annabi Ismaila nyobbirta ɗon ka tallitita ɗo, jurum ɗum man on daami mo wi kay o larata kono ɓingel o mayirta. sei o wa'iti o wi acco wa'ita hosere safa, wodi ko larata safa on heddata be mako ta suudu Kaba o woni wakkate man. sei o wa'iti hosere safa man. nde o wa'iti oɗo dow mare ɗo oɗo ye'ita ko o laran hunde feere wala ko o yi. o ye'ita ko o yi'an goɗɗo, ko o ewano yendu, ko hunde wonde feere wala ko o laari. on noon o dirta o lora o warta hosere Marwa bo ɗon bo o wa'ita o ye'ita o laara ko wodi ko o yiyata wala ko o yi. o waɗi nonnon ɗo ha wurti silanɗe jeeɗiɗi feere feere, silande arandere, ɗiɗaɓre, tataɓre, ha ciki silanɗe jeeɗiɗaɓre. to oɗo totton oɗon dow hosere Marwa sei o nani ba sautu. nde o nani ba sautu sei o ƴamti yonki mako, wodi ko mi nani na. sei o lori o de'iti, sei o lori o nani sautu man. so o wi e tabbas a nani sautu ɗume o nani baɓe heccata en ko ndey. o nani sautu Jibrila wari ɗo wiya rahmatullahi aleykum ahlal bayti innahu hamidun majidun. to wakkati en man sei o hultori o wi tawo doggo oro o laara ɗume on. o wari o yetti sei o tawi Jibrila ɗo dari. o tawi malaika Jibrila ɗo dari, sei Jibrila ɗo dampa be kosngal muɗum teppere muɗum leddi, ɗo dampa leddi, dampi go'o, dampi ɗiɗi, ha ciki tataɓre, sei ndiyam fuɗɗiti. nde ndiyam fuɗɗiti Jibrila sei majjiti. to hanko Hajara sei o wari oɗo mofta ndiyam man. nde oɗo mofta ɗam ɗoɗɗon on oɗo ƴona ɗam zamzam be lunga mako ɓeɓɗiya, lunga qiɓɗu o wollorta. zamzam ɗum lunga qiɓɗu on, oɗo mofta ɗam wayɗam mofta ɗam dara. haɗɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata to hanko Hajara o moftayno da wuro Makka pat wartino ɗum fadama on, mana ɗum remare, ɗum ndiyam on tan. amma moftugo ɗam o mofti ɗam ɗo kanjam on mofti ɗam sigi ɗam warti ɗam wurtatako nokkure man. kanjum en andi ha jotta ko zamanuji men ɗo ɓe haɓi waɗa payefji ɓe yerɓa ndiyam zamzam ɗam dilla Madina salori. kala payefji ɓe waɗi fuu to ɓe ummini ɗam wurtatako tarde julurde man, ngam dalila hanko dara julɓe o mofti ɗam ha totton. to haɗɗo sei tarande mako silanɗe jeeɗiɗi ɗe o daɗi ɗo sei ɗum laati ɗum sunna on ko kuma ɗum farilla on ha nanta diina annabi Ibrahima. to goɗɗo hijji Makka sei to o taari hoseje man ɗo silanɗe jeeɗiɗi man. hosere Safa ko waɗi nde wi'a Safa ɗum ka'e on dañeje catuɗe bo salbu jorɗe. Marwa bo ko waɗi ɗe mbi'a Marwa kanje bo ɗum ka'e on ɗe leɓɗe wa'uɗe bana irum korka'e, ɗe ɗo mari sifa daneje kanje fu, amma kanje ɗe jaɓoto feccago ɓe koyɗum. to a yiɗi a feccanɗe kanjum haɓe nder araɓe sei ɓe wi'a goɗɗo feere o wi'a aa zabahtuhu bi marwatin, sei ɓe hosa ka'e man ɗo ɗe ɗo waɗa pehe ha ɓe hosa ɗe be man ɓe huɓɓirta
be man ɓe defirta ay kamɓe zamanu nane ɓe ngala dede ko wiyete bana ashana ɓe fe'an ɓe fiyan hayre be hayre on peete warta wanga se ɓe ngaɗa hottollo nden yite jaɓa to se laati ka e marwa be maje ɓe fiirta yite wanga ko kuma be maje ɓe kirsirta se anana o wiyama o hirsiri be nanta tapare wiyetende marwa to se laati marwa ka e ɗelemɗe on jaɓoje feccoje nden safa bo ka e catuɗe on se ɗum latani yimɓe makka ɗum ne'ema on ɓe mahiran be nanta ka e safa ɓe tigiran cuuɗi maɓɓe bo ɓe ka e marwa asafa wal marwa hosere safa kanjum on dirtorde jabalu abi kubaysin mana to a wari a wa'an jabalu abi kubaysin ha ko kuma a ɗon jo jabalu abi kubaysin a dirti a wari hande timmirta ha toy on towdire ragare kanjum woni hosere safa nden to a dirti jabalu ko wayqi ana hosere ko wayqi ana ha dow wuro makka ma ko jeje ɗiɗi ɗo kanjum on taari wuro makka ɗo saka jabalu abi kubaysin be jabalu ko wayqi ana to a va'iti hosere jabalu ko wayqi ana a dirti ha toy on towdire ragarere hoore muɗum kanjum woni hosere marwa to se laati safa be marwa ɗo ɗum laati ɗum sha'airullahi on ɗum alamaji dina Allah on annabi ibrahima arti sunnuɗingo laati yimɓe safa ɓe waɗan ɗawafu be safa be marwa to en mbi ayaɗo nde jippi hajjatul wada'i nden bo siyaku ayaje bo en ɗon no hita nder jaɓre on ha hijira se ɓe mbi ngam munasaba itiradu ɗum heferɓe fe'ani qibla kanjum on waddi ko nandi be fe'ango safa be marwa ɗo aa bana jomirawo umri ɓe husita alqibla ɓe juula kanjum woni dina Allah non ɗawafu safa be marwa bo kanjum woni annabijo umri ɓe siga ayaje man ha nokkure man ngam munasaba itiradu ɗo ayare man en mbiɗe jippi hajjatul wada'i ko waɗi hado hosere safa ɗo totton lawru ɓe wi'ata isafu woni hado hosere marwa totton on lawru ɓe wi'ata na'ila woni kanjum waɗi marwa ɗo yaada be janɗe dow inde na'ila safa bo ɗo yaada be nanta mudhakkaru dow inde isaf woɓɓe feere ɗo wi'a isaf be na'ila ɗum araɓɓe ɗiɗo on wakkati hijjuɓe ngari ɓe nasti suudu kaba ɓe ɓe hallidan Allah sey moyti ɓe kaɗo wara ha nder tarika amma ko ɓuri sahugo isaf be na'ila ɗum labbi on nder labbi ɗi amrumnu luhayyin ɓi kama'atu ɓi ilyasu jaɓiɗi diga ha leddi fombina ha leddi sham o waddi ɗi makka ayi hanko amrumnu lahaya ko amrumnu luhayyin hanko on feni waylitugo dina annabi ibrahima hanko on en tawan ka suratul lan amito ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatan wala wasilatin wala hamin ayi kanko on waddi ɗi hanko ni hosi al'adaji kufru o waddi o wolni dina annabi ibrahima hanko amrumnu luhayyin o ɓi kama'atu bo o ɓi Ilyas mana Ilyas ɗo mari ɓiɓɓe tati oɗo mari mudrikatu oɗo mari ɗabiqatu oɗo mari kama'atu ha kama'atu ɗo hanko on dañi amrumnu lahaya hanko on wonni dina araɓɓe to amrumnu lahaya hanko on waddi isaf be na'ila o wari o sigi isaf ha kombi suudu kaba mahol suudu kaba na'ila o sigi ɗum ha dedei ɓaw zamzam sei laati leɗɗi araɓɓe ɗo ɗufaɗi to wari waɗugo ɗawafu mana ɓe ɗoɗo ɗawafu ha caka isafu be na'ila to ha sende habre jurhum wari ɓe wari ɓe iri ɓundu zamzam ayi suudu kaba goccitama dedei bonondaji waɗi ha kaɓe maɓɓe ɓundu zamzam ndu majji ndu jooɗi zamanuru ɓe anndandu nden abdulmuttalibi wari o irtindu nde o irtindu o heftindu to hanko on eggini hosere safa isaf o hoori ha dow safa o sigi na'ila o sigi ha dedei marwa woni sei labbi ɗi laati ɗo totton hamɓe araɓɓe sei laati nder leɗɗi araɓɓe to ɓe wari ɓe ɗo ɗuufa tafama ɓeɗo tara safa ɓeɗo bo tara marwa mana se ɓeɗo tara labbi ɗiɗi man ɓeɗon waɗa sa'ayu maɓɓe hakkude isaf be na'ila to banni waɗi zamanuru hamɓe araɓɓe ausu be kasraju hamɓe bo lawru maɓɓe manata afaraytum llata wal uzza wa manata salisata l'ukhra manata kanjum woni lawru maɓɓe ɓeɗo sigi ɗum lawru maɓɓe ɗo ha almushallal ha kombe kudayd ɗo fendidira be safa ma wonday ɗo dayidiri hamɓe to ɓe wari wakkatiyel araɓe dilli yehi ɗo waɗa sayu maɓɓe ha safa be marwa hamɓe se ɓe dilla hananta manata ɓe yaɓe waɗa sayu maɓɓe to sei laati diga jahiliya kijjoje maɓɓe jahiliya hamɓe ɓe yata ko ha safa be marwa ɓe watta sayu to nde hajjatul wada'i wari seydna aboubacar arti hijjugo
ɓaawɗo ɗon hajjatul wada'i annabijo yehi be hoore muɗum hamɓe nder maɓɓe wodi Ma'mar ɗon hanko o tawi annabijo wi de annabijo minon fami wala ya Safa be Marwa ngam dalila Quraishu kayru on minon bo min Aus be Kadarju kamɓe ɓe ɗo hakkunde Isaf be Naila minon bo min ɗon ha manata to ɗo ɗon jomirawo sey jippini inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima to jomirawo sey jippini dow kadi ɓe ɗuufoɗi ɓe accata harruju ngam ɗume ɗum woni ɗum jillani ɓerɗe maɓɓe woɓɓe feere nder maɓɓe sey ɓe laari ha'a kadi Safa be Marwa ɗo totton Isaf be Naila woni to ɓe hijjino nane ɓe waɗi ɗawafu suudu kawa ɓe timmini ɓe yan ɓe ngaɗa sa'yu to nden jotta bo islam wari fa yimɓe ɗo yaha totton ɗo kana nandudugo be kuuɗe jahiliyana nder maɓɓe kamɓe ma sey ayarɗo man nde jippi nde wari nde sottini ɓe anda ɓe kanjum fa inna safa ande safa wal marwata ɗo min sha'airillahi ɗon nder alamaji diina Allah on mana jomirawo waɗi ɗum sha'ira on bana alama bana no hijju laati nder sha'airullahi Safa be Marwa ma nder kuuɗe man woni to kanjum waɗi diga haɗɗo sey ɗum laati kadi hamɓe julɓe ɓe accita harruju sey warti to ɓe timmini ɗawafu maɓɓe ni ha hijju ko umra fuu ɓe ngaɗan sa'ayu maɓɓe sa'ayu hakkude Safa be Marwa kanjum waɗi Safa a tawan ɗum waɗitaki on Marwa bo a tawan ɗum dirtaki on aɗo dilla dow darruju ni ha a warta ko de ke ɗo en ɗon bolwana diga wakkati babe mai wo'inaka babe man badde taka ɗe wo'inama ɗum cher ɗum pat ma ɗum taari ɗum warti nder nasde ɗum masjidul harami mai ɗum woni nane yaase ɗum woni hakkude Safa be Marwa nane zira'u 1.7 e gelɗe kanjum on woni hakkude suudu Kaaba be nanta Safa be Marwa amma jotta warti pat ɗum jus on ha nder julurde aya jotta wodi babu Safa ma ɗon dammugal tota to sa'ayu on a yahata to a wurti ɗawafu maɗa sey a nastira babu Safa a yaha a waɗa sa'ayu maɗa ha totton to haɗɗo sa'ayu sey laati ɗum ruknu on nder ruknuji hijju ha malikinko en be nanta shafi'inko en ɓe mbi bo wala ko ɗum heɓɓanta to a waɗay ɗum ni dole ma a fuɗɗita a waɗa ɗi amma Abu Hanifata hanko o wi a'a i'am he'an ha nder maji wala to ha heɓi a waɗi cori tati ko kuma a waɗi cori ɓuri tati a timminayi luttinoma a heɓi a waɗi cori nayi lutti tati to a wawan a heɓɓa ɗum be iyam nden he'ante darnde sa'ayu maɗa amma nder masabu Ali Rahi irum Sufyanu Sauri irum Ishaq ibn Rahawayhi en irum Dawud az-Zahiri hamɓe nder masabaji maɓɓe ɓe mbiyata a ndi iyam ma he'anan sa'ayu nder maɓɓe wodi nder Ata ibn Abi Rabah nder modiɓe Makka Ata ibn Abi Rabah hanko oɗo naftira be qira'a Abdullah ibn Mas'ud faman hajja al-bayta aw itamara fala junaha alayhi alla yatatawafa bihima oɗo waɗa la ha caka man ni qira'a Abdullah ibn Mas'ud so wiyata ta yiɗi ta waɗu sayu ta yahu hakkude sayu mamma wala bo ko woni dow maɗa to kanjum dada julɓe nde nanimo sey wiyata mo ɗume won hujja maɗa o wiyata a nda hujja mako nda no Abdullah ibn Mas'ud o wi kalla na non ɗum woni taharruju haɗɗo je yimɓe lansarinko en kamɓe bo jomirawo efti ɗum be nanta fala junaha alayhima an fama jade an yattawafa bihima ɓe ɗuufaɗi haɗɗo modiɓe diga hakkude modiɓe nahu ɓe nanta modiɓe tafsir ɓe ngaɗi bolle ɗuɗɗe ɓe ngala haaje lorugo tokkita ɗe ha dow man ko famete haɗɗo ni taharruju nda sanadi ko jippini aya nden bo nda taharruju ko ɓe ngaɗi hamɓe hananta sa'yu maɓɓe man nden bo jomirawo ɓamti ɗum be fala junaha alayhi an yattawafa bima to goɗɗo hijji ko woni hijju en ɗo andi ɗum farilla on ka Allah farlini en tanmi en jangan ɗum ha yeeso toon ayaje yeesoje ha hisbere ɓawo hisbere nder ɗo to en timmini en tawan kitaji hijju man ɗo totton to Allah yerdi nden surol ɗon bo surol hijju ko en bolli balle o azim fi nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin yatin min kulli fajjin amin totton on tafasilu man amma ko en bollota jotta haɗo dow ya walla ayni hijju ɗum farilla on nden nder hijju ruknuji hijju on sa'ayu woni kanjum woni ihramu ɓe nanta ɗawafu ɓe nanta sa'ayu kanjum on tataɓol nden nanta wu'ufu to ha hijju wuqufu arafa kanjum siki ruknuwol nayaɓol nder ruknuji hijji sa'ayu sey laati ɗum farilla on ha masaba meɗen maliki ba en bolli ɓe nanta shafi'i bo a wiya nen fata fof wi ɗum wajibi on amma ɗum heɓɓorto iyam to ha ɗum timmiday nden woɓɓe feere ɓe mbi'a kañum ɗum heɓɓorto iyam ba en bolli ka ko sali nden ha umra faman hajjal bayta o itamara umra bo bana hijju wajibun ha dow julɗo nde woore fil umri kanjum woni farilla ha dow maako man istada ilayhi sabilan faman hajjal bayta o itam fala alayhi an dawafa bima ɗo hijju farilla on dow kala julɗo fuu to oɗo mari bawɗe
ɗum on woni bawɗe bo kanjon ɓe mbi azzadu warrahilatu, azzadu wal mazadu warrahilatu. Joɓari ko a nyamata be nanta jomnari jahangal ko a yarata be ko a accanta sare ma bako a warta. Woɓɓe fere ɗon modi ɓe wi'a ko accanta sare ma wala hujja. To ni aɗo mari ko yarete hejju, yarete wartire to hijju wajibi dow maɗa. To kankam gu to en yetti ha babal man en fassiran ka. To nden sai umra ma wajibi ha dow ɓi adama nde woore ha gurdam. Kanjum on umra ko woni ha hijju fu ɗo ha umra sai nanta kujeji ɗiɗi. Kanjum on miqatu wakkatiyel lewru zulhijja, kanjum wala ha umra. Nden bo ufu wala ha umra, amma ihramu ɗon, sayu ɗon, e tawafu ɗon, ɗi tati ɗo kanjum woni umra. Nden umra bo farilla nde woore ha gurdam, ko lutti ɗum ɓawo pat nafila wi'ete. Bana hijju farilla nde woore, ko lutti fu nafila, nonnon umra ma farilla nde woore, ko lutti fu bo ɗum nafila on. To banni kanjum jawra wiyata faman hajjal bayta aw itamara fala junaha alayhi an tatawafa bihima, wala gacce dow mako ɗo ɗufa. Wa man tadawwa khairan, ko mo on waɗi tadawwu ɓawo dede o jippine farilla mako, o waddi kugal tadawwu ngal nafila o waɗi, fa inna allah andu jomirawo shakiran o gettiɗiniɗo alimun o anduɗo. Nam إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. جمرا في إن الذين أندبين يكتمون شهود ما أنزلنا دمكم من جبين من البينات وانغرمجي والهدى إكاندا من بعد ما باو بيناه للناس من وانجنا لهم في الكتاب يندر دفتره أولئك بيدو يلعنهم الله الله لانا به ويلعنهم اللاعنون لانا بفدو لانا به. ayare ɗo nde ɗo sawi kujeji ɗuɗɗi, nde ɗo sawi manaji ɗuɗɗi. Arande sanadi jippuru ayare ɗo nde jippi ha dow yahudu en ɓe hokka deftere tawreta. Hoɓɓe nder moɗiɓe tafsiru ɓe yi hessisan ayare ɗo dow yahudu on jippi, ngam hamɓe on ɓe andi tindinore annabijo sallllahu alayhi wa sallam. ɓe andi dede no jomirawo tindiniri shani annabijo be shani diina. Nden wakkatiyel ɗum warani woɓe sali, woɓe wi aa wakkatiyel woɓɓe nder sahabo en ɗon, to ɓe wari sai ɓe yaha ha yahudu en ɓe mbiyade ɗum alul kitabi on, hamin yaha min ƴama ɓe tindinore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko kuma haala diina. To wari ƴami ɓe sai ɓe wiya kai allah wolloy haala annabijo ha defte maɓɓe. To dow maɓɓe ayare ɗo jippi ina lazina yaktumuna. woɓe wi aa nder nasara en on, ayi tindinore annabijo wari ha defte artuɗe fuu, hatta hamɓe deftere nasara linjila tindinore annabijo wari. To ɓe yehi ɓe ƴami ɓe mbiyata ɓe noyi onon bo wodi ko on andi haala annabijo na, sai ɓe mbiya ɓe anda. Sai ɓe wi ayare ɗo jippi dow maɓɓe. Amma modiɓe tafsiru wi ayare ɗo kayre ɗo nde jippi ha zamanu annabijo, amma nde ɗo huwa ha ñande dargal. Kala anduɗo hunde nden ɓe ƴamimo o ñukkini pat o nasti les ayare ɗo. En garan ha tafsilu man en sendidiran ndi. jawrabi inna alladhina yaktumuna, anduɓe suuɗoɓe ma anzalna min albayinati, komin jippini. ɗuman woni suuɗugo kam? katmu goɗɗo ƴame hunde ko a andi a sala yeccugo mo, aɗo mari bawɗe yeccugo mo bo. hanko o wari hama be majjere mako, o wiɗo itta majjere ɗo, an bo aɗo mari andal man a haɗimo andugo ngal. ɗo ɓe ɗo wiya ɗum katmu, en fassiri mana man tan, to en nasti lunga en ɗuɗɗinan. nden jomirawo sai sappiri anduɓe ayaje Allah ko anduɓe shari'a annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon ha defte maɓɓe. jomirawo yimɓe wari ƴami ɓe
ɓaawo bo ɓeɗo andi bolle ko woni ha defte maɓɓe ɗo ɗum Allah on jippini ɗe, nden ɓe wari ɓe suuɗi ɗe. to jomirawo se yecci en wattan maɓɓe ulaika ɓeɗo ɗo yal'anuhumullahu, Allah ɗo laana ɓe, mana Allah ɗo wo'ina ɓe daga to hinna e muɗum. yaktumuna ɗo ma anzalna minal bayyinati ɗo ɗume on woni minal bayyinati? kanjum on hujjaji. haɗɗo sei ɓe ɗon mbi'a deftere alqur'ani nane ma nde wari ɗum deftere hujjaji on, ba en passirno hala hujja bala saliɗe. ɗum wari hujjaji on ɗeɗo sappama ngotimma ko Allah. to a yiɗi a anda Allah jangu deftere alqur'ani, to a jangi deftere alqur'ani a heɓan hujjaji kewɗi je andinte Allah ɗon, a heɓan hujjaji kewɗi je hokkete annabi, hollete annabijo ɗon, a heɓan hujjaji kewɗi je tokkintama dina islama. kanjum minal bayyinati. nden na kanjum tan ba, wal hude ɓawo hujjaji banguɗi ɗo, wal hude kanda fu ɗon nder man. ase hujja feere kanda feere. ɗum on woni hujja. hujja ka marugo dalila burhanu, aɗo mari dalila nda ɗum ɗo lafka. kanda bo tokkugo hujja man, kanjum marugo hujja feere, tokkugo kanda man bo feere. kanjum jomirawo wi anduɓe dede ko jomirawo jippini haɗɗo. ma anzala min albayinati wal hude min mbadi ma bayyannahu linnasi fil kitabi. wal hude be kanda ɗo mana tokkugo haɗɗo. sei en lara annabijo sallallahu alaihi wasallam oɗo wiya ɗum wari ɗume on woni suuɗugo mon hamɓe sahabu en annabijo sa sallam diga ha maɓɓe hamɓe e ko woni suuɗugo. to ni ha ayare ɗo na way alul kitabi tan nde ɗo nufe ummatore annabijo, lallay nde jippi khasatan dow alul kitabi, amma ammatan dow ummatore annabijo fu. sei en warta ha abu hurairata nde ɓe wari ɓe tawi mo, ayi hanko ɗo o filli ha annabijo ko ngakkata ko hadise 2,000. ɓe wari ɓe tawi mo, ɓe mbiyata mo e ko waɗi an abu hurairata, e ko waɗi a ɗuɗɗini hadise dow annabijo? so o wi lawla ayatun fi kitabillahi lama haddastukum hadisan. wallahi to na ngam ayare feere woni ha nder deftere Allah, da hadisol ko gotol on nanayi ham. ɓe ƴami mo nderon ayare man, so wi inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal hude min ba'di ma bayyanahu linnasi ulaika yal'anuhumullahu nasu wa yal'anuhumullahu iluna. ayi ayare ɗo on to na ngam mare da hadisol ko gotol mi yettata. haɗɗo ɓe mbi sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam ɗuɗɓe ɗo andi hadiseji, amma ɓe ɗon bolwa ngam oñeki, ɓe oñama ta ɓe nyukkina andal ngal Allah andini ɓe. hanko abu hurairata kanjum waɗi o wi dow ɗo waɗi o ɗuɗɗini, dow ɗo on waɗi mana o ɗuɗɗini. kanjum waɗi o wi hafistu min rasulillahi jirabaini ko amma adu faqad basastuha alaikum wa amma al akharu law basastuha alaikum laqudiya minni hadha al bul'u. o wi mi dursi ha annabijo de hadiseji boroji ɗiɗi. boro woto kam mi rufani on ɗo, kanjum on hadise 2,000 ɗo. amma boro woto wonɗo mi fuɗɗino wolwango on ka da ɓe ta'aniyam kono ndol ɗo. to asi hanko ma na way ko o nani ha annabijo tamba, ande goɗɗe feere ɗon ɗe o andi ha annabijo, amma o wolwayɗe e ko waɗi ngam nawaka. annabijo sallallahu alaihi wasallam aɗo wiya haɗi bin nas ala kadri uqulin, wolwan himɓe dedei hakkiloji maɓɓe. hatta abdoulah ibnu abbas hibrul imma mo en volli haala muɗum keña ɗo, oɗo wolwana en, oɗo fassirna en qur'anu dedei hakkilo yimɓe zamanu mako on o fassiri, dedei hakkilo yimɓe zamanu mako dow on o fassirta qur'anu. to kanjum waɗi hanko abu hurairata nde o laari toon yimɓe mari haaje jinnori ha andugo diina muɗum, kanjum on boro woto ɗo. boro woto ko o nyukkinigo, nden kango boro ngo o wangini ɓe ma nde ɓe feli mo, ɓe wi o ɗuɗɗini hadise ɗo annabijo, o wi to nan gam ayare ɗo da wallahi hadisol ko gotol ɓe nanayi ha mako. nonnon seydina usmanu o wolli hadisol feere, amma hedde ko o wolwangol o wi lawla ayatun fi kitabillahi arifuha lama haddastukum hadha al hadisa. o wi to nan gam ayare nde mi andi ha deftere Allah, wallahi hadisol ɗo mi wolwanta on ngol. to ɗuɗɓe nder sahaba en annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe wala wolwa hadise, sei ɗume, sei ngam hulugo ta ɓe nyukkina dedei ko Allah andini ɓe. to haɗɗo sei en laara noy on makas hadise ɗo woni ha modiɓɓe, mana hayare ɗo non modiɓɓe jogiri. to haɗɗo modiɓɓe sei senditi geɓe tati. ɓe mbi'ata to a andi aɗo mari andal, Allah hokkima andal, nden bo
aɗo yi'a bononda a wawan wollugo a canja bononda ɗo a wolway a nasti nder ayare ɗo. Amma to on ciki on ɗiɗo ha nokkure, ko on tato ko on nayi, to warti kifaya on, to goto he'ani on daganima an a nyukkina daidai ko Allah andinima, ngam wodi mo ummi dow wajibi maɗa. Nden ɗiɗaɓol ɓe fassiri ɓe mbi a anda daidai ko a wolwata ɗo fu ba laata maraɗum haaje on, laata maraɗum haaje. Ngam to a wolwan hunde feere nde wala haaje, mana yimɓe wala haaje mare, sei laata wolde maman ɗum bononda on, a sei nyukkingo haɗɗo giɗa ɗum dinin tawangungo. Dalila Hajjaj ibn Yusuf Saqafi o ƴoni Anas ibn Malikin ay leddi Iraq o woni ha nder Basra. Kanko Anas ibn Malikin o kadimijo annabijo sallallahu alaihi wasallam, en andi kujeji ɗuɗɗi fe'i hakkunde maɓɓe ɓe nanta Hajjaj ibn Yusuf. Ha nder man Hajjaj ibn Yusuf waɗi ɓe ɓoccimo, nde ɓe waɗi ɓe ɓoccimo o windani Abdul Malik ibn Marwan ɗerewol, o turani ɗum, o wi min mi jaggani annabijo duuɓi 10, amma wondo nasarano on ɓe laranno mo jaggani Isa nyandere woore, da to hakkile o yaɓatano leddi teddingo mo, amma min mi jaggani annabijo duuɓi 10, amma be banni fu amilijo maɗa sei nde waɗani am wulakanci ha nder wuro Basra. to ɗo on Abdul Malik ibn Marwan o windi ɗerewol, o huɗi Hajjaju, o wi Hajjaju itta paɗe diga saare, itta metanol, wara kosɗe mere, wara tubana mo, yerdina mo bo sei to o yerdi. To hanko Hajjaj ibn Yusuf Saqafi o ƴami Anas ibn Malik ƴamol, o wi annabi sallallahu o yecca mo ne o ɓuuba kayeha on, mana yangada toon annabijo ɓiɓɓe yangiti yimɓe je irum ma ka wala. Anas ibn Malik sei wiyata wala yangada ka annabijo yangiti yimɓe yetti ko o yangiti yimɓe iraniyin. Woodi yimɓe feere ɗon ashabul iraniyin ɓe warino ha jemma ɓawo esha'i, ɓe wari ɓe mbari gayna ko annabijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe riwi geloɗi sadaka, ɓe dillidi, nden annabijo yerɓi ɓe yaɓe nanga ɓe. Ayi nder man ɗon Sawlatumul Aqwa nder sahaban annabijo sallallahu alaihi wasallam, hanko woto to fomlu makko wangi. Wa ha annabijo wiɗo bako yimɓe hosa pucci, hosa hanko be pargal, o doggan on, hanko bo Allah wawni mo pargal, be pargal o doggat ha o daɗa puccu. To hanko on sakiti ɓe tasni ɓe, o hoosi kurol oɗo fiɗa goto ɓawo goto, o wiya kusha anamnul aqwa wal yawma yawmur rubba, oɗo fiɗa ɓe banni ha ɓe nangi ɓe, ɓe wardi, nde ɓe waddi ɓe ha annabijo sallallahu alaihi wasallam, annabijo sei umri, o waɗi ɓe ta'a juuɗe maɓɓe be kosɗe maɓɓe, ɓe suma gite maɓɓe, ɓe sumi gite maɓɓe man, ɓe ta'i juuɗe maɓɓe, ɓe sakkini ɓe ha nder ramda'u dow ka'e, ɓe ɗo waali gulɗum be nange be ɗonka, ɓe ɗaɓɓita ernago ɓe ernaka ha ɓe mayiri non non. To yangada kaɗo ɗo kanka on yangada ɓuri satugo ko annabijo wanni ɓi adama sanadi iraniyin. Anas ibn Malik nde yecci ka Hajjaj ibn Yusuf banni, Hasanul Basri sei tawi mo, wiyata mo koɗi a yecci oɗo ɗo irum haala ɗo, irum ɓeɗo ɗo ɓe yeccatake irum haalaji ɗo, ngam kamɓe ɓe ande maɓɓe wonnitoɓe. En ɗo andi kita Hajjaj ibn Yusuf isa makko lolluka ha defte tarika e ko nandi be majum, o ñaɗɗo, nden en andi hankon waɗi tawɗi'a e dowla bani umayyata, mana hankon yaaɓi ɓe, yimɓe iraq en waɗi ɓe hamɓe ɓe ɗowtatako sei be lamɗo ñaɗɗo, to kanjum on waɗi hanko on waɗi yaaɓi ɓe ha ɓe ɗiggi. To nden oɗo waɗa bo bonondaji ɗuɗɗi ha dow maɓɓe. Ay haragare mo arti mbarugo ni nder tabi'ina en Sa'id ibn Jubayr, ay hanko on o sakiti mbarugo issa makko ka ɗon ka lolluka, to heɓi wakkati ñande ko e gaddanka. Hanko Hajjaj ibn Yusuf Hasanul Basri sei ɗo ayba mo, ɗo wi'a mo e no watta a yecca irum ɓeɗo ɗo, ay ɓeɗo ɗo ɓeɗo tefa hujjaji ha hadisi annabijo ngam ɓe ngaɗa bononda. To ayi ha babol ɗo a sei nyukkingo irum ɗo ɓuri dini tawangugo, irum man fe'i hananta Cordoba ha leddi Andalus jotta Spain, ɓeɗo wi'a Cordova ɓe yonata wuro man. Cordoba wuro Abdourahman Dakil, hanko Abdourahman Dakil o waɗi bononda gotka feere mana nder suuma e banni, sei o yiidi be kore mako, korɗo mako nange Ramadana, ayi o yewi suumaye, nden sei o mofti modiɓɓe mako fu wara waɗana mo fatawa. Nder maɓɓe Yahya Yahya Laysi ɗon ha nder modiɓɓe Andalus wakkatel ma. Yahya Laysi hankon hoore ardiɗo modiɓɓe, nde o ƴamimo o wi fanda ko feƴƴi be mako ɗume on woni kiita mako. Yahya Laysi sei o wi fatawa ma a suuma lebbi ɗiɗi ta a diwa ko ñandere, to a ɓeddi ñandere ɗi, to a diwi ñandere ɗi woni dole ma lora fuɗɗita. Modiɓe pat ɗo yaliri wala mo wawi yeddugo mo, sei nde ɓe mburti ɓe wi ay ka fara kam a wawan a ñamna, a wawan bo a rimɗina,
o wi irum ɓeeɗe ɗo na ko kaye en geccata ɓe ɗum lamlamɓe on to en hokki ɓe ruksa janngo ma sey o yara ñaage ramadana o rimɗina korɗo janngo bo o loro o yara sey ɗum wonna diina ɗum mara halalu ngam man ɗume on o ɓuri wañugo na ngam suuma e on waɗina to dole ma ko o suuma janngo o metata parce holli ha wangingo andal be suuɗugo ngal woodi kafa'a ɗon sey to a laati a kufu a yetti a wangina man ko a yetti a suuɗa man nden a heftata noy on ma'akasu ayare no a jogirta nde ta en wiyeten ɗo fasra inna alladina yaktumuna ma anzalna minal bayinati wal hude haɗɗo sey en laara moy on ñukkinowo andal o wala aybe moy on wanginowo andal o wala aybe o haɗo ƴamol ngol artata warugo moy on marɗo andal may tawon moy on marɗo andal na kala mo jangi baɗo ka'ida meɗen on na kala mo mari mofti defte fuu janguɗo marɗo andal ba aa defte ɗum wasila on faki andal hone en ɗo mboloka defte ɗum wasila on a fotai a laata a modibbo sey to a jangi amma na kala mo jangi fuu woni modibbo ba na kala mo jangi fuu o laati o modibbo ba goɗɗo feere ba baba wiyata en ɗum andal maɓɓe ɗume tima ɗakka en mana salay har fuure nde jangi man ɗo to a ɓeddanan mo wonde ko a yaranan mo yeso ni o ɗaggi sey ko o jangi man tan o salayɗi ɗo ka to o faamiɗi fa to o faamiɗi o waawiɗi o andiɗi goɗɗo feere ka tawa faamayɗi andaɗi man laɓɓinayɗi ma sakko mo modi bolwanteɗo haɗɗo mo mari hurriya ha suuɗugo andal ko wangingogal sey to o laati ba modi bo mo waki'u yeccino en haala muɗum ha talimu shakawtu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi ko fa arshadani bi anna al ilma nurun wa nurullahi la yudali asi o wi o wulliti ha waki'u hallugo durso mako o dursa ande majja o dursa majja waki'u se wi moni fa arshadani ila tarkil ma'asi o handiti o wi to mi acca gedde fa arshadani so o hippitiyam o handitiyam bi anna al ilma nurun ko ɓe wiyata andal ɗo fa ɗum annura on wa ilmullahi la yudali asi andal Allah bo hokkatake geddo Allah heɓata ko andal mana annura ka warata tawa jangaɗi maɗa ka wartira jangaɗi ma ɗum andal on yeyna lowanama fuhumu faamuji feere feere na ko moy ba sey mo Allah suɓi nder yimɓe mi yewtidi ɓe modiɓɓe mawɓe ɗuɗɓe ɓe wi wallahi ha a yiyata ɓe ɓeɗo jooɗi ɓeɗo wolwa ɗo ɓe oñama wolde to ɓe oñakano wolde ɓe suɓanta ko hoore maɓɓe wolde ɗo e ko waɗi ngam ɗume ɓe andi suklango hoore maɗa ɓuri dininta suklango iɓi adama kala nde a wari a jooɗi a wolwan ko a wanginan andal ko kuma ɓe ƴamete a lata a mufti pat to fa a rondani hoore ma dongal ngal an be Allah tan andi mawnugo magal ngam a mas'ulu on to ɗuɗɓe min yewtidi nder modi ɓe en laarata woɓe feere en ɗo mana ɓe en yiya ba maɓɓe wala ɗo min yewtidi be maɓɓe ko ɓe sappatami wallahi ɓe oñama jonde ndeɗo ɗo to ɓe oñaka Allah ɓe joɗata nde ɓe wala haaje mare mana ibtiraran on Allah hokki ɓe andal hamɓe tambo mari faamu man hamɓe tambo hefti dedei mujrayatul ahdasi no woni hamɓe tambo wawata hokka fatawa man yaada no ayare woni be hadise ha ma'akazu hande en ɗo wolwaka ko ndey qur'anu jippi nduɓi ujunere ko sali ha warugo hande amma qur'anu fa ɗo wolwane hande maɗa na way ɗo wolwane duuɓi ko sali ba kanjum modibbo to ori oɗo fastirinama deftere Allah oɗo yeccama ko modibbo wane wi oɗo wolwana nyalawmare duuɓi caliɗi man on oɗo yecce duuɓi caliɗi man on aa fassirowo ka sey mo yeccete ko Allah wi dow maɗa hande dow ayaji Allah man nden yaada ɗiɓɓu ɗo qa'ida modiɓe tafsir wallini to ɗo sey mo Allah hokki miɗo yela en ɗo fama to haɗɗo ñukkingo andal be wangingo ngal wodi ɓe wi ɗo dow geɓe tati kala andal ngal ɓiɓɓe adama ɓe buka ngal pat mana ɓe ɗo mari haaje a wangina ngal pat dole ma a wangina ngal to a wanginay ngal a nasti nder ayaje nden kala andal ngal woodi mo he'ante ha wangugo ngal ko kuma suuɗugo ngal ɓuri wangingo ma pat ɗon bo dole ma a suuɗa ko dole ma ko wiyata ɗo wajibi en nufata fa mana haramun dow maɗa a ñukkina ngal haramun dow maɗa ha sharia a ñukkina andal man Allah andinima ngal nden bo wala mo wawata wangina ngal sey an to haramun dow maɗa a ñukkina ngal dole ma wangina to a ñukkini ngal ni a nasti nder ɓeɗo ɗo sey to woodi mo he'antama ha magal ɗo bo on warti fardu kifaya ha magal
nden woodi andal gongal feere ɗon bo ngam a andi ngal haramun dow maɗa wolwa ngal dalila ɗume dalila go'o ngal bukaka himɓe wala haaje magal ɗiɗi bo wollugo ngal waddan fitina irum hujjaji ɗiɗi koye golli je qissa hajjaju ibnu yusuf no waɗi be anas ibnu malikin be nanta oɗo ɗo yahya laysi no waɗi be abdourahman dakhil ɗo hujjaji on koyen hokki ñukkingo ɓuri wangingo ngam wangingo ɓeddan bononda ha dow mbeɗu leddi ngam man ñukkingo ɓuri kanjum bo ɗo khiyaruɗo sai modi bojo mutakassisi jo wawata herrugo nden goɗɗum feere bo andal feere bo wa haramun dow maɗa wolwangal Allah ɗo andinima ngal aɗo andi ngal amma haramun a wolwangal kangal bo suuɗugo ngal wajibi irum ngalewal irum ande Abu Hurairata sappi en o wi en noyi o dursi annabijo boro ɗiɗi ko boro woto o sankitigo dow meɗen boro woto wonɗo o ta'an o sankitango da seɓe ta'ano dane mago ɗo to ande man ɗe ɗon diga sahabon annabijo sallallahu alaihi wasallam amma ñukkingoɗe mi yewtidi be modiɓe meɗen mawɓe jeyaɓe Allah foɗanɓe balɗe ɓeddanɓe ñaw be jutol balɗe mi yewtidi min nani ɓe walli fi defte ɗuɗɗe min yehi min tefiɗe ɓe hokkayi amin ɗe nde min ɗaɓɓiti ko waɗi defte ɗo ɗe walli fama ɗe ɗaɓaka sai ɓe mbi zamanu haaje maje sali nder fukara e mako goto wiyam ɓe moftiɗe ɗe pat no o hokki ɓe wula ɗe hamɓe on sali wulugo ɗo ñukkini ɗe ɓe sali wulugo ɗo ɓe ñukkini ɗe ngam ɗume andal ngal o wolluy man wakkatiyel ɗum mari haaje magal sali jotta wangingo ngal ɗum fitina ɗum andal bo kañum seydna ali nde ɓe ƴamimo woodi ko annabijo hertiri sahabo en na o wi wala illa man utiya fama ma bayna daffatayil hadha alkitabi sai dai goɗɗo feere Allah ɗo hokka mo faamu ko woni hakkunde defte ɗiɗi ɗo ɗo on tan yimɓe ɓurdidirta goɗɗo feere Allah ɗo famna mo ko goɗɗo feere faamay mana nda faamu ɗon andal ɗon amma goɗɗo feere faman ngal goɗɗo famata ngal kanjum haɗɗo en mbiyata marɗo andal wi'eteɗo marɗo andal mo Allah sakkini annura andal ha ɓernde muɗum to haɗɗo sai modi ɓe sendini en isa lolluka ko kuma habaru lolluɗum ɓeɗo wiya nadirun yadri ko wa yadri annahu yadri fa dhalika noy alimun fattabi'uhu ko rajulun yadri wa la yadri annahu yadri fa dhalika na'isun fa aikizuhu wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fa dhalika talibun fa allimuhu wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fa dhalika jahilun murakkabun famɓutuhu sai ɓe senditi jotta ndano modiɓɓe man woni goɗɗo feere o modi bo on o andi o modi bo on yadri wa yadri annahu yadri o modi bo o andi o modi bo mana Allah hokki mo far woodi hunde feere andal feere ɗon ya alladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan furqanu ɗon furqanu ɗum andal ɗon na a jangal ngal jangol wa'a kanna on Allah watta ha nder ɓernde maɗa a heftan sahihu be saqimu a heftan boɗɗum be woɗay a heftan andi be anda fu kanjum furqanu on ɗum Allah on sigata ɓernde muɗum ɗum iɗum koye sappi jotta ko waki u wiɗo on Allah on sigata ɗum ha ɓernde maɗa a andi hunde to nde jooɗi ha ɓernde ma ni a andi kaza boɗɗum a andi kaza bo woɗay a andi kaza handi kaza bo an a wala hujja bo ngam ɗume Allah arti hokkima furqanu to kanjum wae feere ɓe ɗo mari andal man ɓe jangi man ɓe ɗo mari andal man nden Allah hokki ɓe furqanu man to hamɓe on rajulun yadri wa yadri annahu yadri hamɓe ɗo ɓe modiɓɓe on ɓe andi to hamɓe ɗo ɓe tokketeɓe fadhalika alimun fattabi'uhu to irum maɓɓe on afzazu gotel wonata gotel ha leddi fo taw goɗɗo goto ha leddi fo taw goɗɗo goto ɓe marata irum maɓɓe to hamɓe on mari hujja fatawa wangingo ko suuɗugo wangingo andal ko ñikkungo ngal kamɓe on andi nda handi wangina nda kujeji dole ɗi wanga nda kujeji feere bo handayi ɗi wanga nda kujeji feere bo dole ñukkina ɗi nda kujeji feere bo wangingo ɗi ɓe ñukkingiɗo fatan to sai hamɓe andi ɗum nden ɗiɗaɓo bo kanjum on yadrun yadri wala yadri annahu yadri oɗo bo ɗo mari andal amma o anda o andigal to hanko bo modiɓe hitatamo na majjuɓe ba modiɓe hitatamo wane a wot andal wangin andal maɗa wane a wot andal wangin andal maɗa hanko bo modiɓe hitatamo fa na majjuɓe ba na wayi wane be hawtata aa modiɓɓe on ɓe sutta anduɓe ɓe jokkirgol ta'i dow muɗum hamɓe wane ɗum modibbo on to hamɓe on wiyata wane a jawmu andal wangudu andal maɗa to haɗɗo ɗuɗɗum nder ma en andi wallu fo jotta jawmu nurul absari ayi duuɓi ɓe haɓi ha o wallifa deftere mako o sali nden nde ɓe oñimo sey o wallifinde bo o sakkinde ha nder ndiyam o wi to Allah jaɓine nde wurta irum maɓɓe ɗon heewi ko jotta ko jawmu risala ayi hanko fu oɗo mari andal amma o yerde oɗo mari andal man sey ɓe ɓillimo ɓe wari ɓe ƴamimo sey o wallifa nde o wallifi sey o waɗi nde noyi sey o sakkinde ha nder ndiyam hanko oɗo dow mo o wallifinde bo ɗo ha les
o wi to Allah jaɓi nde yottamo to nde jaɓande ha Allah nden nde ili hatto o yato mai hosi nde wangiti nde nafti nde nden o yato bo nuna sadi bo o wallifi deftere makko lingu se moɗi nde se wawa duuɓi temere ɗiɗi nden tuti nde ɓe wurti ɓe wari ɓe hoyi ɓe ɗo naftira be mare to irum maɓɓe ɗon ɓe ɗo mari andal amma ɓe yerde wona suklanago na ɓe anda ɓe wala andal ba aa suklanago yonkiji maɓɓe ɓurani ɓe dow suklango ɓiɓɓe adama se be andal maɓɓe Allah hokki ɓe salta to hamɓe on ɓe oñe ɓe wolwa to hamɓe on irum maɓɓe on rajulun yadri wala yadri annahu yadri fa dhalika na'isun fa aiqizuhu nden rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri o anda o andi bo anda ɗo bo irum meɗen en anda en andi en anda to ɗo bo en mon haaje meɗen en ɗo mari haaje modiɓe handita en enen bo en ɗaɓɓitoɓe andal on en mari haaje modiɓe andina en holla en nda ko andete nden se wakkere ɓeyato la yadri wala yadri wala yadri to jibduɗo kangu en wondi hande Allah renu en la yadri wala yadri annahu la yadri goɗɗo o anda man nden to a haɓan a hippitamo o anda bo aɗo haɓa be mako aɗo haɓa a hippitamo ko ɗo andama warti ɗum habre komronda feeron to Allah renu en hanko on biyeteɗo murakkabu to Allah renu en irum maɓɓe ɓuri feytugo ha zamanu meɗen Allah renu en to ɗo kanjum on modi ɓe se ɓe senditiri ayara ɗo mana ɓe fasrinde dow banni inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal hude min badi ma bayyannahu linnasi fil kitabi ɓawo jomirawo arti wangini nde nder deftere jomirawo sawi ulaika yal'anuhumullahu jomirawo ɗo laana ɓe ɗum on woni laanore Allah kanjum wo'ineki daga to hinnaye wa yal'anuhumul la'inuna laanoɓe fu ɗo laana nder modi ɓe tafsiru qatadatu be muqatilu hamɓe ɓe mbi yal'anuhumullahu haɗɗo ɗo mana Allah be nanta malaika en be mumini en fu ɗo hawta laana goɗɗo man Allah malaika en mumini en wa yal'anuhumul la'inuna bo kala mumini en fu mana ɓiɓɓe adama pat ɗo hawta laana amma mujahidu hanko nder modi ɓe o wi yal'anuhumullahu mumin jomirawo ɗo laana ɓe mana ɗo woɗɗina ɓadda ko hinne wa yal'anuhumul la'inuna bo kala ko Allah tagi fu ɗo laana ɓe mana dabbaji ladde barwallol geene kuɗi ɗum kala ko Allah tagi hunde ɗo Allah tagi nde pat to nde ɗo laana ɓe Allah renu en haɗɗo kanjum on fasirinta en hadisa kaɗanema kala yadama to maayi ɓe wi kefero to o waɗama nder yanande malaika en to tappimo ɓe ɓole yite to o wooki bojji mako ɗo takle fuu wala ɓe nanata ɗum ko Allah tagi fuu nanan sey sakalayni tan kanjum woni ɓiɓɓe adama be ginnaji hamɓe ɗiɗi hamɓe ɓe ɗo ha alamu je ɓe andata ko ɓe yato wontiri ɓe bolli Kenya to kanjum waɗi hamɓe tan nanatako to yal'anuhumul la'inuna ɗo kala ko Allah tagi fuu ɗo laana ɓe haɗo Allah renu en إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم جمراوي إلا الذين كوينا بين تابوا بتوبي من بعد ذلك بابلوادم دو wa aslahu ɓe mbo'ini wa bayyanu ɓe wangini ko ɓe suuɗino fa ulaika ɓeɗo ɗo atubu alayhim miɗo jaɓana ɓe tuubu maɓɓe wa ana min woni attawwabu jaɓinowo tuubu arrahimu kinnotoɗo jomirawo nde waddi felore maɓɓe ñukkinoɓe ko Allah andini ɗum o waddi bo nda ko woni dow maɓɓe laanore muɗum benanta laanoɓe fuu muɗum jippi dow muɗum sei o holli ɓe nda fano ɓe tuubirta illa alladina koyna ɓen taabuɓe tuubi ɓe nani lallay ɓe ñukkinno ko Allah andini ɓe nde ɓe nani ñukkingo woɗay sei ɓe tuubi irum ɓe en ha nder yahudu en kamɓe on Abdullah ibnu Salam e ko nandi e maɓɓe ha nder nasara bo e irum Suhaybu en e ko nandi e maɓɓe Salman al Farisi en o nandi be maɓɓe ɓe nani dede ɓe wangini ɓe tuubi ɓe tokki annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe wangini tindinoji annabijo gonɗe e maɓɓe ɗo nden taw min mbadi zalika ɓaawo bolwa ɗum ɗo ɓaawo aare ɓe artino ɓe ñukkini andal nden nde ɓe nani ɗum woɗayi ɓe wangini andal man wa aslahu nden ɓe lori ɓe mbo'ini ɓe tokki ɓe huwi kuugal mumini en huwata pat ɓe huwi kuuɗe boɗɗe pat ɓe timmini ɓe huwi dede no hani ɓe huwata wa bayyanu ɓe wangini bo wa bayyanu ɓe wangini mana ko ɓe ñukkinnogo haɗɗo ɗo ɗon hadisol ngol annabijo sallallahu Buhari filli ko jaɓata ko to annabijo sallallahu alaihi wasallam asabu sunanil arba'a Abu Dawuda Tirmizi Nasa'i Ibnu Maja ɓe nayi hamɓe on filli hadisol ɗo man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu llahu bilijamin min narin yawma alqiyamati annabijo sallallahu alaihi wasallam wiya kala ƴamaɗo anda oɗo andigal nden o suuɗigal hamo ƴamimo ɗo jomirawo seeto waɗanimo labangal ngal yiite ñande darngal
aytin hallugo ñukkingo andal ɗum en passiri ko sali ɗo ñukkingo andal a andi hunde nden yimɓe ɗo jingnori nde a sali yeccugo ɓe nde to fa yangada ka jawmirawo waɗanta goɗɗo kanjum on pamarum man o waɗanteɗu ɓawo lanore ko en belin nane waɗi ko en passiri man ɗum woni lanore nayi ha Allah ka ɗum woɗɗinego daga to hinne ko to ha ɓiɓɓe adama bo ɗume kala ko kalimawol kallugol pat sai a tawa kangol ɓe wi'ata ɓi adama kala kalimawol kallugol pat kangol ɓe wi'ata ɓi adama mana ɓiɓɓe adama bo kala du'a kalluka ngal ɓe waɗi fuu ɗum ɗo fassire to ha ɗume ɗum ɗo fassire ɗum ɗo wi'e lanore nde hoɗan dow goɗɗo ñukkiniɗo andal ɗo nden ɓawo jomirawo waɗini nema ko diga ha nder yanande makko ɓe artata ɓe falanamo labangal ngal yiite be man o ummirta ñande dargal be man ɓe foɗirta mo Allah renu en to kanjum ɗaɓɓitego andal suuɗa nder hadiseji man Tirmisi filli o jaɓa daga to Abu Sa'id al-Khudri annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a o wi woodi waroɓe ɓawo moɗon innama lazina yatuna taba'an lakum waroɓe ɓe tokkoɓe on to ɓe ƴami on hunde yecceɓe deedei ko ɓe wawata eftugo mana yecceɓe deedei ko Allah andini on kanjum on woni sadakaji ha moɗon mana deedei anduɓe annabijo hokki habaru ɓawo zamanu makko anduɓe seedatako amma kala anduɗo pat to ɓe wari ɓe ƴami mo andal sei o yewtangal haɗɗo e lartane on tabi'ina en woni goɗɗo feere to o nani haala hadise o sei a tawa o umma diga wuro wodi mo en andi ummi diga Madina o wari ha Misra ko Abdullahi ibn Huzafa ko o ummi diga toy o wari hananta Misra o jaɓa hadisol gotol ha annabijo o nani ashabojo annabijo sallallahu alaihi wasallam goɗɗo feere ɗo umma diga Yaman o dilla ha Sham o yaha jaɓa hadisol gotol mana so to o shiri jahangal lebbi ɗiɗi o sooda ngeloba o sooda ba'antewa ngam ɗume o nani wane andino ko annabijo wi o yaha o jaɓa hadisol man je ɗaɓɓutugo andal mana sollugo en andugo andal nden kala mo ɓe wari ɓe ɗaɓɓiti andal ha muɗum fuu bo ɗo yawa wangingo ngal suuɗatangal ngam ɗume o andi deidei nda ko jomirawo wi to a andi a ñukkini nda ko woni dow maɗa nden bo to ha goɗɗo wari ƴawima a yeccay ɗum ɗon bo nda ko woni dow maɗa kanjum waɗi mo ɓe wari ɓe ƴami fo en lara nder maɓe ay Imam Malik no waɗiri cani mako Imam Malik hanko o laati o janginowo on amma o faqihu alul madinati o modibbo fikhu nden o muhaddisu bo o modibbo hadise to a wari a jawan hadise mako to hadise annabi jon a jawata mako no o watta sei to o taski to fikku a wari ƴamugomo kam waru ƴamumo no a ƴamirimo fuu banni o jabirte o yeccama nden amma to hadise on ngam teddingo annabijo sallallahu alaihi wasallam to goɗɗo ɓe wimo korɗo makko wari wimo wodi mo wari ƴamugo sei ɓe ƴama mo o ƴama ɗum hadise o warina ko kuma fiku to wimo ɗum hadise on ɗo ka sei to o yiwi o laaɓa o ɓorna ɓurdi ɗum nder limse mako o waɗa urdi o wara bo to o wari o joɗan ha dow an mo wari dole ma a joɗa ha leddi al ilmu ya'lu wala yu'la alayhi andal ɓagat ɗum ɓagata ko dow magal hatta nder man Abu Jafar al Mansur nde o wari Rashid nde o wari o wardi be ɓikkol mako Aminu be Mamunu ɓe wari e Imam Malik nde wari e Imam Malik o wari o wi o jangan mo waɗɗa o nani Imam Malik wallifi deftere mo waɗɗa o wari o jangan hanko ɗo hankon amirul mu'minina lamɗo julde hankon khalifajo julɓe fu waɗo duniyaru dawla makko nange mutata ko Imam Malik bo ɗum alimun fil madinati o modi bon ha Madina wakkatel ɓe wimo Ar-Rashid wari nde wari jangan wi wari jangugo mo waɗɗa ɗo dow korwal so wi ɗum to sei a jippa al ilmu ya'lu wala yula alayhi Rashid sei jippi ha leddi anko Imam Malik so o hoti ha dow o jooɗi nden o jangini ɗum mo waɗɗa nde o jangani ɗum mo waɗɗa o timmini so wi to o hokkamo deftere mo waɗɗa o waɗa nde constitution o yaha suga nder suudu Kaaba nde laata kayre on woni constitution diina islama gaba ɗaya Imam Malik wi aa sabon annabijo ɗuɗɓe sankiti ha dow duniyaru ko moye wodi ko heɓi annabijo bo wi noy ashabi kan nujumi wi'ayyin ittadaytum sobiraɓe am ɗo sahaba en am ɓe ɗon bana koode on kala mon tokki fo on yaaki ngam man accu dede mo wari ha am mi hokka ɗum mo heya sahaba goɗɗo feere bo heɓa ko heddi ɗo ɗon o acci Aminu be Mamunu khalifa en ɗiɗo ɓawo mako ɗo ɗon o acci ɓe jangi mo waɗɗama nama ko ɓe lati ɓe fukaraɓe Imam Malik bo sene waɗi ɓe tarbiya dow qa'ida fukarajo fu no wonirta mana tarbi ɓe jangi ɓe timmini nden da ɓe lutti hotugo ha ɓawa maɓɓe ha warti o accini ɗum ceede fu nde ɓe hosi ceede ɓe waddi nde o accini mo boro ceede anko Imam Malik Rashid nde dilli Rashid nde yahi hijju warti sei yaali wi mi yiɗi mi hosama en kotida fa en ndiya en joɗida ha Baghdad sei o wi'a boro ceede gona yahi hose ngo wadde ngo mi accata ko wuro ngo annabijo wali mana o wawata accugo wuro Madina ɗo haɗɗo hanko e Malik to waɗi zamanu makko to dedei banni e jamra wiyata
إلا الذين يكتمون ما أنزلنا من الهدى من بعد ما أولئك لعنهم الله إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا كوينا بين توبوا بمبو بوئني be wangini bo dede ko be nyukkindo fa ulaika jamrawi be do ka atubu alaihim mi jabanan be tubu mabbe wa ana tawwabur rahim jamrawi min ononi jabino tubu min oni kinnotodo ay haddo hadisol jawama daga to Abdullah ibn Abbas wa nabi sallallahu alaihi wasallam o wiyata ay jamirawo buri seyugo be tubu maccudo mudum dininta goddo o wada jahangal mako o hawta njoɓaari maako o ɓila ha dow ngeelooba o dilla caka ladde nda njaram maako be nyamdu maako fuu be mba'ante maako fuu ɗon dow ɗon nden bo babal caata gulɗum wal caata sahara nden o waala o ɗaana o feera gite sey o tawa ngeelooba maako go dilli nda ɗonka nda weelo nda soyde no yehire o rellano o waɗa o wanca ha jotta ka o tabbitina fakat o mayan so o lora o wara o wala o maɓɓa gite to o maɓɓi gite maako wakkatiyel o feeti gite maako fuu muɗum cikena so o tawa nda ngeeleba ko ngaɗo dari dow maako to jomirawo ɓuri seyugo be maccuɗo muɗum dininta heftuɗo ngeeleba muɗum ɗo to Allah famnu en be ko en nani subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين